دينه بورفو بدأ تسير نم كلنا دمي فن ربي يسوع دني على تلا ملك يولين لا دم على تاجمي ويربي ويدما ملا ما يفنجي أدون الحرمة نوون كما دو ياربو متدري دني على تلا ملك يولين لا دم على تاجمي ويربي مدو في أمدرا بونم ستا جينغول أو دركا ديغو دلنا تتا دني على تلا ملك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بندرابة تقل يتود من الله أجود من محمد صلى الله عليه وسلم وأديفف إن بي بندرابة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرابة الحمد لله إذن غني دو نكم إذن مدينة جاتبه قال شيرنو حمد ربي جات ولا بين قال ميدن قال محمد الأمين وني شيرنو دمبا هوا oɗo saha noon garɗen ɗo e nder madina jatɓe ko alluwal meɗen tafsir e oɗo saha 2022 alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen goni ɗo e madina jatɓe e hawrude alluwal tafsir machallah almuɓe nanɗo machallah enen joni maɓe gono nogase e ɗiɗo almudu ƴettuɓe hikka alluwal tafsir so Allah jaaɓi inchallahu e oɗo ñalawma hande yawmul ithnayni ñalawma altine eɗen timmina ɗum e oɗo kihiide e nder galle ceerno meɗen ceerno hamdan rabbi jaati ɗum noon bandiraɓe ko ɗum woni sababu garal men ɗo hande e nder madina jaatiɓe ɗum noon bandiraɓe onon foof on mbiyama bisimilla mon hen emin ñaagui mon hen duwaw kadi nde garaton hen wondude e keewal ɗum noon bisimilla mon bandiraɓe diwana o foof bandiraɓe islamiyanko foof mbiyama bisimilla mumen e nder galle ceerno hamdan rabbi e oɗo ñalawma hande bandiraɓe bisimilla moɗon ko musidɗo moɗon guiɗi mon sehel moɗon Alpha Hamid Tall gorko mo hayre mbare simiraji ko kañum rewno ɗo gam salminde mon e juurade moɗon hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Mouhamadoul Alim o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. kala yemirore mawɓe
khalifa jinnaɓe men o e jinnaɓe men e bandiraɓe galle ceerno o fof e lesdi o fof o wi eɗen kaala e yamirore khalifa o e mawɓe ɓe yettinde dendagal e jinnaɓe ɓe e konngol mumen e yettinde dendagal bandiraɓe ɓe baba Abou Abbas e baba Mamoudou Hamadine baba Abou Abbas e baba Mahmoudou Hamdina woni mawɓe galle o ko kañumen goni mawɓe galle o konngol khalifa makko e konngol khalifa o ceerno Mawlaya Idriss Seydil Hazim Mawlaya Idriss dendagal zurriya galle o e dendagal zurriya galle o fof rewɓe e worɓe rewɓe e worɓe adi fof eɓe calmina bandiraɓe julɓe fof ko adi fof eɓe calmin dendagal bandiraɓe julɓe ɓe arɓe e tawaɓe fof arɓe tawaɓe fof eɓe bismo ɗum en eɓe bismo ɗumen e hadara o e hadara o e wuro ngo e wuro ngo eɓe calmina seeremɓe arɓe ɓe eɓe calmina seeremɓe arɓe ɓe jeyaɓe Allah arɓe ɓe fof jeyaɓe Allah arɓe ɓe yajanani en limtude mon fof inde mum yajanani en limtude mon fof inde mum moni e mabɓe fof limtama inde mum e nder ɓerɗe fof kono noon de bone e mabɓe fof limtama inde mum e nder ɓerɗe ɗe en calmini kadi wuro ngo en calmini wuro ngo ko teddugal galle o ɗum ɗo ko teddugal galle o teddugal julɓe fof ko teddugal julɓe fof ko teddugal wuro ngo kadi ko teddugal wuro ngo seeremɓe ene dutto seeremɓe ɓe ene dutto caggal bismade bandiraɓe arɓe fof caggal bismade bandiraɓe arɓe ɓe wiideɓe bisimilla mabɓe wiide ono bisimilla mon e nokku mabɓe e nokku mon e galle mabɓe e galle mon e wuro mabɓe e wuro mon e koye mabɓe e koye moɗon eɓe dutto eɓe jetta wuro ngo no feewi eɓe dutto eɓe jetta wuro ngo no feewi sabu ko wuro ngo walli seeremɓe ɓe sabu ko wuro ngo walli seeremɓe ɓe ha nde ɗo moƴƴere wawi heɓede ha nde ɗo moƴƴere wawi heɓede almuudo are are wuro almuuda so tawi ari e wuro hayso ceerno joguima ñamde e yardu hay sinno ceerno o joguima ñamdu e yardu wasata ko wuro ngo jogui wasata wuro ngo ko jogui alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe ngoɗeni Allah en gandi wuro ngo eɗen gandi wuro ngo ɓesgo o fof ko hen mofti ɓesgo o fof ko hen mofti gila ko adi ha yetti oɗo ñalawma nonne kala moƴƴere dañade ɗum noon kala moƴƴere dañani hen e pecco hen ko heewi eɓe pecco hen ko heewi seeremɓe en duwanoɓe seeremɓe ɓe en duwanoɓe yo Allah ɓeydu yo Allah ɓeydu yo Allah uddid yo Allah yaajnu ɓesguuji ɗi ko woni hen e wuuri he e ko woni ladde fof yo Allah uddit yaajna seeremɓe ene ɓuuɓe mabɓe si ɓerɗe seeremɓe ɓe ene ɓuuɓe e wuuro ngo ɓuuɓe bandiraɓe julɓe ene ɓuuɓe e dendagal bandiraɓe julɓe ɓe fof oɗo ñalawma koye ñalawmaji mabɓe jeeya koye ñalawmaji mabɓe jeeya woniri ñalawmaji seeremɓe no woniri ñalawmaji seeremɓe ɓe ni banggue weltare to banggue weltare e banggue teddugal e banggue teddugal e banggue moƴƴere e banggue moƴƴereje fof ko ñalawmaji ñalawma ma ko noon wayi ɗo e wuuro ngo dendagal wuuro ngo fof ñalawma o ko noon wayi e mumen caggal ɗum ko eɗen jetta bandiraɓe arɓe caggal ɗum eɗen jetta bandiraɓe arɓe ɓe fof ɓe jarama kamɓe fof ɓe jarama ala ko dilliniɓe so wona ko ɓuuri ko so wona ko ɓuuri ko holko ɓuuri alqur'anil karim ɗum fof ko ɗum gardi kamɓe fof ko ɗum eɓe gardi wona ñamdu wona yardu ko fawdi hen ko yettude almuɓe ɓe ɓe almuɓe koɓe joom needi en keɓe joomi needi en no feewi Allah ina addi nandiral hakkude mabɓe ƴeewno Allah yariniri ko 2022 o wi 2022 gonɗen kamɓe kadi keɓe nogas e ɗiɗi o wi no Allah wayi hawnade ummade 80 o calculi ummade 80 faade nde ɗo hitande ko fiilaɗo alpha ko 2022 o wi kamɓe alphaji hitande ko hitande 2022 kamɓe kadi keɓe 2022 o calculi immade 80 ha 2022 galle o ko fiili ko 2022 kadi hawri ummade 80 faade joni hitande wiitande 80 faade joni galle o ko fiili alpha ko ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi neɗɗo kamɓe kadi koye nogas ɗiɗi eɓe kawri te hitande kadi ko nogas ɗiɗi kadi eɓe kawri ɗum ko adoro kawni ɗum nogas ɗiɗi sa fi allahu a fecci ɗum laabi tati feccere fof
o darato korke 22 nogasi ɗiɗi naati e musallas sa naati musallas sa yiɗi allahu daro e ɓurbo sa yiɗi allahu daro e qutbi nogasi ɗiɗi naata ko nogasi ɗiɗi natta ɗum fof ko sirru maɓe jeeya coupe d'Afrique en jeeya hen kadi banggue football hay banggue football ƴeew équipe ko nogasi ɗiɗi wonata 11 départ 11 partant kadi en dañi ɓuuri seɗɗe sénégal ko yiilotono guila e duuɓi heɓde coupe afrique koye 2022 kadi keeɓi te kamɓe kadi keeɓi 2022 en kadi ɗum koye chance maɓɓe ƴeewe ñalawma no yaari e balle fof ngule ko wonno ƴeew hannde no finiri ni ɗum fof ko chance maɓɓe sabu needi maɓɓe almudago maɓɓe alhamdoulillahi rabbil alamin ene jettaɓe eɓe keedi caggal eɓe gandi haajuji maɓɓe eɓe jeeya haajuji maɓɓe eɓe toppiti jangde maɓɓe eɓe keedi caggal ceerno o nan ko seede ɓesgu galle o ko seede yo allah waɗanɓe barke yo allah waɗanɓe barke eɗen puɗɗo jangde qur'an seede jangge ma woɗmo joofi